hala ma kadi dala ghalib ghalibun qahtan wi kuntu musafiran wa nazartu 'inda al-a'mas komi tannino do jippi mi wodo gorko falamma jaa waqtu sahar ndende wendogo yunti sami'tuhu nanmumi yuraddidu hadhihi al-aya umma janga odo aya shahidallahu ha inna dina 'inda al-islam so aya o yettima o wi wa hiya wadi'atun li 'indaka ya rabbi dum do ko des ndalam an Allah subhanahu wa ta'ala mi resdima dum do fa qultu o wi kanko odo qahtan ghalibun qahtan o wi bi mi balaghahu shay'un fi hadhihi al-aya odo de won sirru mo andi odo aya wa kuntu adamtu ala safar o yimin no pelli nomi ko dannade hatta anna mata'i dhahaba ma'al qafila ha bagasu jeddi jade delegation falamma salla subh ndenne njulmi subha qultu lahu bimumi sami'tuka minani matakarra hadhihi al-aya ada janga odo aya fa hal balaghaka shay'un fiha mbele won sirru mo jogi dahen qala wi la ukhbiruka hatta tuqima 'indi sanatan kamila o yimi jabota ko ma e ko namdida go so wanani gonda do hitande ada gollanami watte alhaali o heborta ko non tan e mere so tawi wonko jidda la gudda wodo ko badda ay odo go hitande o joodi don omo gollana odo ciernaaje pour jangina mo odo aya mo nani sirru gonda heno watte non gedde ko bil jitti laabi luwena ndew haali ka do haala gorko wi mo uktub hadhal yawmul fulani min asana wa ana bi badika o wi ƴettu foyi e bi binda hande ñalawmo binda lewru ndu ɓeɗem damal suuduma ɗo kala ko jiɗɗa golle ned ɓeɗe gollama ha hitande timma kalna kam ko wonde sirru gonɗo heno on sawi fuɗɗo yaade ƴew woppi ɗanmo ngal ko jogonnoɗo yaade bagage ma ko yeehi kono wondaka bagage o il faut ma hunde jaranma gedde ko toon ko himmeji ngallow ken himmeji toɗi o woni ɗon ha hitande timmi falamma tammati sana نن هيتاندي تيمي اخبره حديث وائل هذا علي بن مسعود وخبري منون حديث مو غاندا كو وائل جيتي دوم عبد الله بن مسعود وندي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم حادي ايه مكالدن دو ان من قرأ هذه الايه وجعلها وديعه عند الله تبارك وتعالى جاء يوم القيامه والله يناديه على رؤوس الاشهاد وندي كلا جانغودو اودو ايه او وي او وادي دوم ديس ندالتو الله ما الله ندوم جانغو يوم القيامه ادو كوي هيمبي فوب ني تيدي وي ان لك عهدي عهدا ان لك عندي عهدا انا جوجيدو امدو اجي اون ديسنال ديسنتا او انا حق من وفى بالعهد فادخل الجنه الله وي مين بول واودو حومدو ادي كلا مون حومنا ادي دوم نون نان الجنه نعم لامدا الله تبارك وتعالى ويوم اختلف الذين لور نيران بين اوت الكتاب ركابه دفتر يهودي انكوبه نصارى نابه ɓe mbaɗani koɓe mbaɗi kode illa min baadi so wona caggal ma jaahum di arema alilmu gandal gottidingol allah afaami de bagyan ɓe mbaɗiri ɗum ko bewre e haasidagal baynahum hakkude mabɓe allah yoman yakfur kala jettude bi ayatillahi ayeji allah fa inna allah ayno allah sariu hisab allah ko jattide hasbore amdo allah tabaraka wa taala o wi fa in hajjuka soɓe mbeñodirema hasanakal kuffar ya muhammad fi dini faqul wi aslamtu min de ɓe jebbili wajihi huccitorde am lillahi wonande allah min de ko allah tan ɗowinimi so tawi onon ko goɗɗum ndewɗon min ko allah min e womani tabaani e ɓeene rewɓe yam qul wiyan lilladina wonande ɓe uutul kitaba rokkaɓe defte woni yahudiyankoɓe e nasara naɓe waɗummi yina e mushrikil arab woni shirkuɓe arabeɓe wiɓe a haslamtum jebbilo ɗe fa in aslamu son jebbilima on malama faqadi tadaw on peewi ummade e majjere wo in tawallaw son ndumtima l'islam on calima jabde allah wi fa innama aleyka an waɗɗima an sallllahu alayhi wa sallam albalagu ko yettinde ɗum woni ko waɗɗima wallahu allah basirun allah ko jiyoɓe ɗiɓaɗi jiyan allah ene yiya fa yujadihim bi amalihim kono ɗum ɗo noon koko adinde allah yamirta nulaɗo sallllah alayhi wa sallam yo haaɓe kono caggal nde yamira yo haaɓe